Allah for be me five me hour. Boy Diarra, yeah. Famo Allah for bani fama. Allah for be me five me hour. Bertani ko fodde wona sans ko mérite Boy Diarra hebde e der 4 mois 1 million de vues taw non ko audita chaîne ma ko wonani hay 5 mois chaîne ma ene yare 24000 abonnés actuellement kala gandudo Boy Diarra andi talent gondo e makko ene andi tigirigi Boy Diarra foti burdo do kanyum hoori mum sen belama biet ne tawno Boy Diarra wawde makko wadata ko dum tagi yimbe be e rewde makko nil ne hazard ene fofe den gandi dum don hande su tawino tan woni no Boy Diarra ene jogino clipaji hay sin hodidi wala tati o do clip o limtatte ko des millions de vues e der 4 mois on a 1 million de vues ne tawno Boy Diarra ko wadata ko ene yio ene memo ene famo ene tesco kadi rendo go aussi ene jabi wadde dum consommer ne tawno o mo jabi bulnade e do bangi hakkile mako bindol mako aussi ne jabi kadi dane mako ne jabi dum non so tawi nalanki jogi mo dum tan jogi mo structure mo woowi kay ko hebata e do bangi mo jere kono ala ko hebata dum e bangi bonante dum non enen fof enen poti andudo wonde ko liggade tan woni gonga wasde tigade tan woni gonga dum non seul le travail pay enen fof eden gandi dum non no felit no wadde hen corporate boko de o wadi clip aussi patam lamu ay wo yihi aussi wadi créer beat mako o fawi hen e dow dande he yimbe be fof mbadi dum apprécier ko dum addi hande 1 million de vues kono non bandirabe il faut ndu den tiagal seda beydo den tinare beydo den ligade beydo den nando corporate men e do bangé métier de madaten de ne tawno métial ko ma bada hen investir na waw jibi nan dem kala métial bangal wonti hol ko tagi mi don hande enen fof eden ngulla eden biye wonde ko lawol gadonol e der histoire hip hop pulaar hande so tawi ƴewi hoddiɓe men ɓe kala hen nanudo video yogay mabɓe kala hen hande nanuɓe video so tawi jomen joɗima somen dañani 1 million de vues gonata koye hamtade ene caɓɓito enen noon so tawi neɗɗo dañi 1 an 1 million de vues enen foof gonta koye weltade wadde noon ça veut dire ko wonde won golle ha heewi ene padi en caggal ɗeɗon golle noon namdi ko darde namdi ko coftal namdi ko himmiro namdi aussi ko waddude juuɗe e fandu namdi ko wallodirde hande artiste wawa yaade gaga animateur uji mbawa yaade gaga artiste ko kamɓe cembinta nalankoɓeɓe kañi menne jimi mumen cembinaɓe ne taw noon so tawi nalankoɓeɓe jaltini ko waɗi itta kamɓe ne so tawi ɓe naati e nder studio ji ɗi jimɗi ɗiɓe powata ɗi ko ɗum addata rendo ngo wadde ɗum consommer walla fansiji men gara mbaɗa consommer émission ngaji maɓɓe jogo audience so musique o rewi lawol tan animation rewat lawol so animation rewi lawol musique rewat lawol nde tawno hakkude mabɓe ko faɗanana e ñaamo kala ngo tawa ko heddingo hutortaki ɗum ko gueɗal wadde noon paame wonde ko waɗate hen ko ene waɗirte hen ni hay hunde ɓeydat tan kono usata nde tawno ittu leɓol ngol mbaɗa ɗum e dammuwol ngol ittu dammuwol ngol mbaɗa ɗum tigui rigui ha joni e ɓoggol ngol foof ɓeydat dammuwol ngol kono usata ɗum ɗum ko gueɗal wadde noon Boy Diarra ko suka kadi ɓeyden e wallude mo staff makko aussi yo ɓeydo e wallude mo kilibaji ɗi ko duguetono guila hanki tawa hande arani ko ɗum nde ko hen jeeya nde tawno hande kala neɗɗo artiste goɗɗo walla so tawi yiɗi wadde présenté animateur mo andama mbiyata ɗum ko natt youtube keɗoɗa sonmujam walla ƴeewa kilibajam so tawi neɗɗo yii toon aɗa waɗi kilibaji tan ɗi gandanɗa hoore ma ngalane mbayi joomum ene wawi ha joni yawrade mo sababude ɗum ɗon kono so tawi yi wonde qualité d' image makko nden ni woni télé ji ɗi mbawata ƴettude ene pawa saabu ɗum hande sa ari 2STV a wi wonde mboɗo jogui clip ɓe ƴeewi ha joni qualité d' image clip o ɓe jaɓata ɗeni ɗum e nder télé ji mabɓe TFM ko hono noon woɗɓe ko noon wadde noon ferade e nder clipaji ɗi wona faro par ce que jeeya koye nalankagal ngal jeeya kadi aussi koko sinkata nalankagal ngal koko tagata aussi artiste o hokke de respect ɗum noon Boy Diarra a yi oɗo clip ko jibinanma hande rendo ngo foof woni animateur uji
chroniqueur yi nalon kobe hono ma kambe fof e mbima chapeau ne tawno a wadi ko meda wadete dum wadi non wad relever les défis c'est quelque chose qui est très important hande dum do nati en der histoire rap polar Boy Diarra en der 4 mois 5 mois auditi ha joni ko no wiye chaîne bum 4 timani 1 mois nani hen ha joni clip odon clip dañi 1 million de vues en der 4 mois medani wat wadi adori ko en Boy Diarra hay dum ko clip ma ha joni gadano ko ni so tawi no wonde o dino clipaji kew yimbe be ha joni gandi no compte ma fewde hande holno du wayr yidde wid non bandirabe yebde ene moji kono kadi yebde wada abonné c'est très important mbade abonné en der chaîne Boy Diarra Boy Diarra final footer on woni compte mako officiel Boy Diarra non le tawno bon nalanki jogordo yaade o hewat idolaji nalanki jogordo yaade o hande so tay jogimo compte TikTok a tawton compte ji TikTok a hew so tay jogimo sen YouTube a tawton sen taw fof noto to koy indi mum kanyum artiste o dum non mo ala talent jogata ko idolaji mo ala idolaji firti wonde ko ala talent sa jogimo idolaji non kala ko badda idolaji ma aussi jewdo dum ha joni répéter ko borida jomen borno voilà sa wadi créer page jom wada créer page parce que yide kanyum ne hebde buzz e do ma wada hen inde ma wada hen fofof dum wadi non so mi yi wonde artiste ene wi wonde o do ko faux compte o faux compte o wana mi woni do dum na haa mi quoi so tawi jom jawti asaman gi'i matan o bawli hendu ha joni wadi jomum nanni jawdi mum wi wonde i wonde dede mi nanni jawdo mi hisi mi hisni en jawdam andu wado ala jawdi ne tawno jawdu so heewi wawa heje der suudu wawa heje der hubere wawa heje der galle yaltra ko bol dum wadi non so tawi nalanke woni nalanke a tank inde mako watani tapete yimbe be ne jiya inde mako ene regondiri ha timma chapannay wala nogas wala temedere wala ujunere yo fam wonde na manki hande non so tawi yi Instagram sa tapi Boy Diarra aron gani andudo holi on gondo Boy Diarra sa yi ton to Facebook a tapi Boy Diarra a andat aron kat andudo holi hen gondo Boy Diarra sa yi aussi ton to TikTok a tapi Boy Diarra aron kat andudo holi gondo Boy Diarra sa yi ton to ngandanda hore ma woni YouTube won hebbe hen million ngaji e do keci mako kanko Boy Diarra ne taw mo songuji mako kewdi na don bada di songuji ne nani ma won plus de 500,000 vi di do 400,000 vi di goddum en jidum en jiti dum don won dañbe do keci mako plus de 100,000 abonnés donc ça veut dire que odo boy yibbe be di choklimo en bada mo consommer kadi na bada mo suivre kadi wara tampinu hore ma so tawi ka nalanke wala so ka cierno wala kala ko bada wonde hande e der odo saha so tawi rewbe be burani hewde e do bangi yibbe ma tan saidi a joni gacha ja ngeya mbusu wala ngeya benye wala ngeya guddu amma dum ala fam wonde san papa de ko heddi ko non tino den nyiben takki en do bel torto den do ko don heddibe men be hoddibe men be a joni metinta dum non so tawi wayi non tan firti wonde ko sa jeewi tawraken dadabe din par e côté réseaux sociaux il faut njaben witande dum njaben andude njaben kadi addude ko hesti njaben yadude jamanu ne mbawen yettade du jidden yettade do dum wadi non so tawi a jabani yadude jamanu ana heddi ma tan do keddida do sa renaki yadube jamanu be jamanu tonta be towo be keba e jamanu gal go be jidi tawa a non ada heddi ciagal cika wonde bon peut-être ka liga ki nono a anda tan fannu mo podda wawde yarudo e ndro dum tuma Boy Diarra félicitations et sapo à toi.